bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pindi TV on calminama illon maname jettoɗe debbo mo duyi ko mbuyum men debbo mo Ndiaye en Samba Tulole ari ɗo wadde on présenté ko wiyete ko Oumou Dieng ari hollude on onon yiɗɓe Pindi TV kal jiɗɗo nadde holno mbatta bandiraɓe sehilaɓe Pindi TV joguiɗo téléphone ma foof ndar mi holluma sa yi ɗo winda abonné ɗo e Pindi TV ɗo winda ɗo abonné ñoƴƴu ɗon ɗo winda ɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi e Pindi TV kalko nanna e Pindi TV a heɓat ɗum ko newi taw a fatta ha mbaɗeɗa partagé jewte Abou Samba Diop jewte Oumou Tidiane Yet Sarr e dendagal liggotoɓe ɗo e Pindi TV kalke mbaɗani fulɓi onon fulɓi mbawon yebde tawno ko Pindi TV ko onon jeeyi ko onon tan mbaɗante bandiraɓe Pindi TV haɗan ɗo tan ɗo kollumon ɗo e téléphone ha handi ndewe am mi hollumon goɗɗum holno mbawɗon wadde ha naton e Pindi TV bandiraɓe sehilaɓe son ji wonande joguiɓe télé o gandanɗa hoorema ina waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalko naati mbawa yebde ɗum taw a tampani bandiraɓe sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe Pindi TV ala ko woni ɗo so wona jamade sohlaji moon ala ko woni ɗo so wona ko welmon no waɗe ko mettumon no woppe woten en jiggoytaka hay nokku nde tawno ko Pindi TV onon jeeyi waddi hay goton poɗɗiran ko pulago tan dillat ɗo bandiraɓe sehilaɓe sikki ala mbe sikki on paami no mbirumon mini wonduɗo noon Dakar Sénégal caggal leydi hol ɓurɗo wawde yebde Pindi TV min gondim koye diaspora o bandiraɓe sehilaɓe ƴeewe Pindi TV wot haydar ko luuta ɗon hen jamma Allah moɗon musidɓe tedduɓe amtuɓe yewde Ayaw Pindi TV on calminama illon maname jettoɗe calminali tedduɗi ɓurɗi labadi gummiɗe ɓernde faade moɗon bandiraɓe sehilaɓe ha hande tan enen invite goto e yontaɓe leñol ngol machallah mbeɗen mo jinnoɗon yiide mo mbayruɗon kadi yiide e ko mo woppat mon tan o waɗ mon présenté hoore mum mbiteɗo Yero Sow Yero mi salmini en tout cas mi salminima no feewi mi salmini dendagal yeewoɓe Pindi TV aywa ko Yero Sow ari ɗo en hannde notade bandiragel mum debbo mi yimnino noon calminali ma di mbaɗata des STV donc machallah voilà ko weltare tan e essayde kadi notadema e jabade kadi question ngaji ɗi voilà minenne kadi mi yewnino téléspectateur uji ɗi alhamdulillah ko weltare tan ndeysan machallah Yero waddi en calmini bandiraɓe sehilaɓe amtuɓe yebde Ayaw Pindi TV kono kadi en calmini mawɗo ardi bonnani Abou Samba Diop en calmini kadi Daouda Dia machallah daraniɗo leñol ngol on woni caissiére assemblée nationale kono en calmini Samba Diop kañum heeɗon men e karalagal ngal Yero somi winom hande holi Yero ko mbiyata kam randi noon on question noon no teddi noon joni waɗandi neɗɗo haala e hoore mum weeɓani so miɗo waɗanumma décortiqué Yero mbiyanmami tan ko almudo goto no waɗa comédie bien comédien jeewa mo ganduɗa omo jeewa addude tous mum yaako ɗon noon pulaar o noon ko mbuɗo pulaar joɗo jeeri mam borno caaya ba pulaar o fuɗo lerde normal ou bien mbami voilà c'est ça mais quand même Yero ko almuɗo mo ganduɗa tan voilà Allah hilmo tan koye théâtre e ko banggal comédie aussi ganduɗa ça fait bientôt 15 ans amine hen machallah donc ko almudo dan tandal almudo tandal ɓuuri wedde dal par ce que sikki ala Yero ko judde jeeri ɗo jibinaɗa
Thiès jibinami ko Thiès jibinaɗa mbeɗa heewi nandi e théâtre uji ma aɗa tooñ Daara Jolof naaɓe Daara Jolof jeeyaɗa walla non aɗa andi inde Daara Jolof déjà mboɗo salmina Daara naaɓe fof mboɗo salmina ceerno Bocar Niang et puis mi salmina kadi joom galle o joom Pindi TV par ce que hono ni kadi weeɓani wadde hono oɗo télévision kadi nder leñol ngol beele kadi ɓe mbawa ɓamtare et même temps kadi wawde rokkude occasion yimɓe wawa hono yoro en ni wawa wadde exprimé ɗum kadi wona ko weeɓi amin mbaɗamo encourage amin mbaɗamo kadi félicité e ɗum ɗon Daara Jolof ko pullanante aduna ɗum aɗa andi Allah waɗi noon minen théâtre uji amen de ko min windanta ɗum hoora donc ne binnimi pullanante gaddumi ɗum min pullanante kala mbira pullo la plupart so taw ko pullo aynaɓe tan carte d'identité o ko Daara Jolof par ce que ko Daara e Jolof de faami so wiyama Jolof noon ko Linguére e ɗum noon fof ɗum noon tagui jettinomi Daara Jolof inde Daara Jolof pour carte d'identité pullo o ɓuura wadde identité ɓuura nandude eko poɗanmi ko e nder film o ko somi yero min mbiyam ko juddu jeeri tinniɗo jiɗɗo wonde aɗen neɗɗo wonde e yidde wonde jiidani neɗɗo aɗa won hunde taw a wallitani ko gonɗa ko a yiiɗa ko gonɗa ko aɗa wasa wonde hunde kadi taw aɗa yiiɗ ɗum hande enen mbawi wiide machallah ka juddu jeeri Thiès jibinaɗa ɗon mawnuɗa mais hande mbaɗɗa préféré kadi ɓamtude ɗemgal ngal e pular ngo kono kadi ndu juuɗa nde comédie ko fate pular affaire fulɓi ak tooñ est ce que dañani hen probléme non alhamdulillah d'ailleurs aɗa andi hande min mi waɗani exprès pour no wiyete holno mbawen wiide ɗum mi waɗani exprès pour jibine pour wonde Thiessois sinno ko sagam ko Fouta jibinteɗa toon mawnata voilà toon mawna ha hande toon jibinaɗa ha joni ha hande kono occasion peut être mo Foutanɓe ɓe dañi ɓe taw an a jibinaka Fouta a mawne nder Fouta aɗa faami leñol ngal ɗum ɗon mboɗo wawi wiide ko chance ko chance donc min noon so taw jibinami ko Thiès ɗum haɗani kam wonde kadi pullo a faami ɗum haɗani kam kadi yaltude leñol ngol donc ko pour min ko ɓuuri wonde importance neɗɗo sa woni hunde a yiɗa ɗum minen komin juddu jeeri kono ɓernde amen ko pular woni hen machallah hay so taw sahaji amin daña hen caɗele sahaji mi aɗa daña ekkade addi bawal mais hay so taw mbiɗa min de mi woppat ou bien min de non mi wonta wadde gueɗe naggam daro tan mi waɗa gueɗe Jolof ɗum ɓuuri webde naggam mais a wawata par ce que jijam pulago ngo ete kadi a wawata joɗade tan mbiya non Allah e sago minen min mbaɗa komin mbaɗata ko min haala e demgal pular so rewi lawol ko anniye o woni fof mi artat kadi e théâtre pulnante o ni jaltinmi pulnandete o cikkumi babiraɗo goto metti noddudemi wi kam mbaɗɗa mimi jantan o wi indema mbimi Amadou o wi yettode mbimi Sow o ƴattuɗode o wi kam ha ande ka pullo wi hande sa waɗano pullo mi haala ko boni o wi cikkannoɓe ka toñannoɗo tan aɗa andi wajiɓe ɓe no nagga fulɓe tan ina tooña ina waɗa théâtre mumen ina tooña amen ina waɗa gueɗe ganduɗa rewan lawol ɓe hon mbaw minen noon min jiiɗani e ɓeɗon minen min gari ko pour addude komin mbawi ko e touche amen e culture pular donc mataw min jibina koye jolfuɓe mataw min mawni kadi koye jolfuɓe mais kadi amin mbawno wadde théâtre o taw min haalani hen pular ala ko bonnata ɗum mais kala komin mbaɗata Allah e sago hay so taw kongi ɗiɗi pular yalta hen ɗum woni carte d'identité amen ɗum woni carte d'identité amen guila nden ha joni noon cikkumi laabi ɗiɗi laabi tati ɗum ɗon min mi dañde hen ko heddi ko kadi mboɗo meeɗi nde jaami première fois France jodde grand goto no wiye Djiby Oldou Ba ko conseiller Canal Plus canal jaafoɗon e publicité o canal donc kanko wonani ɗon
canal e ko kala ko fati contenu africain kanko waɗata ɓe conseil ɗum ɗo no moƴƴi ou bien ɗum ɗo no ma ya ou bien yata ko halpulago ko pullo tigui noon jiɗɗo pulago noon min kawre zénith tan o poñi kam o wi an pourquoi haɗa sabota leñol ngo mbimi non grand wi noon non après min jewtidi o famani parce que nden koye spectacle min goni no min jeehi kadi ha après zénith goɗɗo ari min dañi temps taw wona e nder salle zénith min dañi temps e salle goto min joɗɗi min jewtiɗi no min jewtiɗi ha min paari par ce que nden kadi o e nder ɗum ɗon gaddumi émission hayyo émission hayyo kadi no yaha émission hayyo pour halpulaar fof jiiti hen koye mumen nde min jiiti nde o wi kam yaafo sibo Allah yaafo accanami hakke par ce que pour min garnoɗa tan ko pour saɓoɗe leñol ngol garnoɗa tan ko pour hoynude leñol ngol wimomi neɗɗo wawa jeyade nokkuru to ina hoyno ɗum donc ɗum firti tan ko an gonɗa koye hoynude hoorema minen min ngala so wona pulaar somi mbiyama hono mbiyeteɗa mbiyetemi ko Amadou yettode ma mbiyetemi ko Sow a wona Yero woni inde ma gonga go tigui rigui ko Amadou Sow Yero ko inde artiste kono som nanimama Yero machallah aɗa waɗa encouragé juddu jeeren ɓe wona wiide mi nanani ɗemgal ngal tan mi darantako ɗum wona wiide ɗemgal ngal laaɓani tan mi forceta pour wadde pulaar wi ekkade addi bawol te en mbima gurtinde leñol ngol woni gurtinde ɗemgal ngal barɗo leñol ngol woni barɗo ɗemgal ngal wadde machallah ko honoma en hewɓe in poti hen ƴettude exemple kono kadi Yero min yimɓe tampine kam to Yero Yero an honnaɗɗa e ko gonɗa e dow mum waaw arande mboromi ɗo hen nan mboromi ɗo hen amin liggo kadi par ce que aɗa andi meeɗino haalde ɗum e télévision goto wimi théâtre o adane e théâtre o joni jiidani adane aɗa wawno dañde Samba a faami wawi filmude aɗa jogui caméra mum aɗa jogui scénario ma aɗa jogui budget ma mbaɗa long métrage ma jaltina ɗum se jeeya sehilaɓe ma wawɓe soɗoɓe sooda wawa soɗoɓe paada pirate o ara ɓe sooda ɗum donc promotion ma yaaha kono joni natti wonde ɗum ɗon par ce que joni niveau koko monti niveau koko monti e banggue scénario niveau koko monti e banggue image e banggue jeu d' acteur e banggueji ɗi foof mboɗo wawide kala ko fate cinéma joni o niveau to wonno ɗo way comme koko dogui tan kilométre aji kewɗi a faami donc sa yiiɗi arde noon ganda ko ganduɗa yimɓeɓe ma acca ɗum haqqille maɓe gacca ɗum haqqille il faut que liggoɗa kadi natti wonde tan pappayay ɗon tan ni tan e naggam natti wonde ko papayay ɗon ko improvisation papayay ɗon ko pulaar walla no papayay ɗon min toñat ɗum ko par exemple théâtre populaire o sahaaji norme uji ɗi wajiɓe ɓe mbatta ɗum respecté raison pour laquelle amin mbiya ɗum papayay ɗon quoi faami ɗum ko terme mo ganduɗa komin heddi no gandi ɗum donc joni noon niveau natti wonde ɗon taade niveau natti wonde ɗon noon sa yiiɗi arde kadi ganda ko ganduɗa yimɓeɓe mbaɗat hen accroché il faut que liggoɗa e banggue scénario il faut que liggoɗa donc e banggue ndi foof ete kadi daña kadi walloɓe ma ɗum kadi dole lingu ko ndiyam voilà c'est ça donc mataw ko ɗum ɗon tan kono amin liggo amine projet uji kewɗi somnanima inchallahu rabbi nanen lawol amine projet uji kadi tourné e banggue Europe ganduɗa ko France et Belgique et Espagne et aussi Italie ɗum ɗon foof ko liggueyo jeeya amine kadi lewru korka bientôt nan yetto pullo nandite e hoore mum kadi arta par ce que yimɓeɓe woni koye namdade pullo nante pullo woto feere gaddana amen pullo nante pullo nante ɗum kono koye pulaar mbatta ɗum walla jolfe min rendini ɗiɗi fof korka kam ko jolfe pulaar ndendinta kono sahaaji kadi weddat hen ko guiɗo pulaar ɗi waddi somnanimam majjini Yero nen koye majjani tan définitivement mais nen gollo less nen e projet ko fate bangal théâtre uji e ko way noon e projet mbo wawa haalede effectivement aɗa andi haalde ko yaltande kam weeɓani machallah ewa kadi rutti mbeɗa namdoma émission ma hayyo est ce que paari arde e Pindi TV wadde ɗo émission hayyo fulɓinen jeeɓma
ɗum kam ko question piège wala wona piège de bel aɗa pari wadde ɗo émission hayyo ɗo e Pindi TV fansuji ma nen jeeɓma fulɓe nen jeeɓma te in jiiɗi yiidem aɗa anndi émission hayyo minen mbaɗi ɗum créé par ce que namin mbaɗat ɗum créé nden amin jeeɓi e télévision uji gonɗi e Sénégal ɗi fof ala hen émission pular mo ganduɗa tan culture men fof nan hawra toon la plupart ko émission ngaji hono yeela ou bien hono émission ngaji ɗi ganduɗa ɓe haalat tan ko haala hanki men no moƴƴi par ce que neɗɗo sa yejiti hanki ma a wawata andude hoore ma hande donc ino moƴƴi amin ganda hanki men kono kadi no moƴƴi kadi min jaade e jamanu raison pour laquelle était wononno kadi ko musannomi la plupart les halpulaar jahanno ko émission ngaji jolfuɓe les musiciens les rappeurs les comédiens et tout ça là so ɓe jeehi toon ko jolfoɓe haala so ɓe haali jolfo ha e fin o ɓe mbiya woyi maymama nuyi sama mbokko pulaar yi a faami eyyi ɗum jeeyaki wursinde dangal ngal tan ɓe mbiya woyi bandiraɓe sehilaɓe jaafoɗon noon émission o ko jolfo allah e saago noon naggam wona saago men e naggam affaire musno kam par ce que mboɗo andanno ɓeeɗo aɓe jiiɗi haalde demgal mabɓe kono ɓe dañani oɗon occasion nde ɓe rokki kam noon 1 heure de temps au niveau de 2STV mbimi noon taɗa ɓe dokki kam 1 heure de temps nden mboɗo waɗa info du rire ko fate jalnika et en même temps kadi mbi kam vacances o ari donc 1 heure de temps nani an jewata ko mbatta hen mbimi voilà ça fait l'occasion ko jilonnomi ko ça fait des années min dañani ɗum mi dañi occasion addude ɗum ɗo hen donc mbatmi émission hayyo à la frontière comédien uddi les chanteurs hay mo wona comédien taw ko acteur de développement culturel e taw ko mbaɗata acteur comme an a ari toon taw nde garda nde a arani pour comédien a arani pour yimɓe garda ko pour hollirde yimɓe nde affaire astuce bien être et no debbo foti donc c'était ça couleur de hayyo donc mataw noon min jeehi ha jamanu goto elage wi kam noon omi yiiɗi fewndide ɗum donc inchallahu rabbi wonko yiiɗi wadde kadi e nder émission o omi yiiɗi addude kadi goddum o wi yomi jojjin émission jojjinmi ɗum donc mi iwani toon à 100% par ce que mboɗomi toon mais kadi taade ɓe tottanimi émission taw pour wiide mo yoro aha min mbima ya accu ɗum ɗo naggu ɗum ɗo mi wawa wiide peut être ɓe mbiɗe ko wonɓe woni koye wiide voilà yoro yaltu bien yoro res donc ha joni émission o tan dartina kono ha joni mi mbiyanimi yaltu 2STV ou bien natti dañde ɗo place ou bien natti wonde ɗo henna donc raison pour laquelle ha joni min considère min mbaɗat considéré koye amen ka biyaɗi ya fade komin 2S naɓe ha joni donc ɗum ɗon kadi émission hayyo ara ɗo hen ou bien wasa arde ɗo hen le temps nous jugera inchallahu rabbi mais a pari pour liggade Pindi TV ɗum mbimami le temps nous jugera inchallahu rabbi so Allah hoddiri so taw arsugam nan ɗo henna ɗum no wiyete ɗum wona hoore yero ɗum no wiyete no horde ko yero mata affaire a tufnede ɗo affaire a ɓirnede hen jarɗa wallahi mi jiti indede kono nane hak an mbaɗandande tourné foot a ɓirnaki hen ha wiyete ko kosam tan jaranmi noon somi yeehi tourné joni noon no wiyete artude question goɗɗo haɗama artude hen mami dañ solution artude question goɗɗo machallah yero min beltima no fewi nde tawno ndeysan toujours min mbeɗa yiiɗi ettotoɗo par ce que mbima saɗa walla neɗɗo walla gonɗe lawol ngol wona noon question ko mbaɗmam ko invité waɗi bon en ligguiɗi mi yiyama aɗa laaɓi reedu mi yiyama kadi machallah d'unité mbiyam ko so wona d'unité a yawti ɗo mais an mbuuɗe buɗɗi ponduɗa aɗa jogui d'unité te ka neɗɗo machallah gandanɗa hoorema ganduɗo hanki donc mbeɗa weltanoma hen no fewi kono mbeɗa wima kadi leñol men mo gonɗen o ina woni leñol pulago aɗa dilla ko wayni théâtre uji aɗa dilla kadi machallah émission uji joni holko mbatta conseillé sukaɓe aroɓe caggal in mbatma comme référence ke mbiyat ko fansuji
sabu sukaɓe toujours euro 2 ko sukaɓe jiyat ko 200 euro 2 machallah par ce que toujours sukaɓe ko jiyat ko ko cikkat ko noon woori min e ma e goɗɗe goɗɗitiɓe enen keewi funtude sukaɓe so woni banggal théâtre wajiɓe jiyat luxe cikka ko ɗum woni gurdam a faami banggal émission ji men ngara mbaya no poɗɗa wat joom men cikka ko ɗum woni gurdam a faami donc vérité o pour wasde majjinde fansuji ma hol lawol mbo pawtaɓe aɗa andi hande e banggue théâtre e leñol pular ma ko hunde mo ganduɗa ene metti reglude ko des réalité mo ganduɗa par ce que leñol wawa yaade taw culture mum yahaade ene woodi ete enen en nanngani bon moɗon ñaago yaadi gendiyankoɓe jahani anduɓe alɗuɓe fof donc en ballani culture men no feewi sa yi ñanden mi yalci mi waɗi vidéo eko faati eko kewi Mali ko amin mbiya président Mali kadi yo jettude décision mo ganduɗa kam ɗum ɗo yo haat hande quoi yo haat ɗon wasa wattude par ce que étant pullo sa yi ɗum ɗon tan ma berne ma muusa donc ɗum ɗon fof sa yeehi kadi ina ara la plupart eɗen manki nangodirde no feewi eɗen manki kadi ballodirde koye men no feewi par ce que hande yoro so jooɗi ina haala ñawo gonɗo e banggue culture théâtre e bien ko hadde théâtre pulaar yaade no feewi ɓe mbiyat yoro omo yiiɗi wallere tan woni koye jewde naggam raison pour laquelle occasion min mbaɗi émission ha yo 1 an 6 mois ala sponsor mo ganduɗa meeɗi arde hen wi aha min ne mboɗo puusa oɗo émission par ce que haalata ko pulaar ete ko halpulareɓe garat hen hane min woppi foof ko ete kadi amin paama télévision kadi wawa wurde tan ina huɓa courant mum jetta personnel o e foof ina waɗa disponibilité taw en retour o gagnani hen haydara quoi so ɓooyi tan joomum no ama raison pour laquelle voilà ɗum ɗon foof ko des liens mo ganduɗa sahaji pour banggal pular pour théâtre o yaha no feewi muusat bon deuxièmement ko mbiyanmi sukaɓeɓe tan yoɓe gum koye mabɓe ete kadi otoɓe fat hay goto e koɓe mbaɗata ko par ce que sa wi min par exemple gollorami koye leñol pular mboɗo yiiɗi wadde théâtre donc il faut mi fata leñol ngol wallami donc a yahata bel taweɗa e lawol balleɗa sa wonani lawol ɗum woni probléme amen la plupart ɓe ballata gonɗo lesso il faut jaaha ha gona dow a faami ha gona dow ɓe fuɗɗo walludem ete on sohlani walla waskedi saltiɗinede aɗen parfois aɗa yiiɗi dillande leñol ma golle ɗe in heewi ko tulminte sowoni gorko ɓe ko o ko ɓocconde yero ko ɓocconde ƴewɗe kecce mbo waɗat sowoni debbo o ko jeyɗo hoore mum kono fof so woni annima an aɗa andi ɗum aɗa andi ɗo ummiɗa aɗa andi ɗo paaɗa ɗum wattama freiné mais kadi yimɓe yo mbaɗat encouragé yimɓe gacce woni hen haalulaji in pawɗum e daaɗi mabɓe caggal mabɓe et donc hay sa wurani ɗum in mus seeɗa e neɗɗo hay oɗon étape sa aɓene benna ɗum ay par exemple gona e wadde théâtre ɓe mbiya o ko boccode oɗon étape aɓene benna ɗum seeɗa seeɗa par ce que sincèrement joni so jomum no waɗa théâtre ou bien ko fati jimri joni natti wonɗe natti waade hono nden par ce que nden sa woni no comédien tan mbiyatno o ko boccode naggam mais ko woni probléme o woni waxto noon poñi men gasi de hawre bubbade wonde machallah waddi yero mbeɗo welto no feewi e invite dem ɗo e caggal ɗum machallah enen beltono yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV kala saaha surtout ƴettuɓe temps maɓe goni YouTube o in mbaɗ men encouragé kala saaha machallah e gandanɗa hoore ma wonɓe caggal men dokku men doole e semmi ha mbawɗen darade fulɓe no jiimen
kono kedi mbed jarna ceernam ceerno Ahmadou Ba khalifa général Bambilor nonne ndeysan mbedo duuno nene baba be gaddan men wode do duna ndeysan mbed jalma anni yumma jaado yo Allah nannum aljanna firdausi wadde bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonno yewtere men hande machallah invite den hande ko jontaɗo leñol ngol jiɗɗo wonde on woni Yero Sow machallah. Merci beaucoup.